Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe PIINDI TV. Eɗen ɗo hande Cices e jamma mo ganduɗa ko jamma pulago tigui, ko jamma fuutankagal, kono kadi ko jamma sukaɓe fulɓe tigui. E ko ganduɗa ko sukaɓe meɗen sukaɓe fuutankoɓe ɓe ganduɗa ko wiɓe ene wona mbaɗi ɗum ha woni. En jiiɗo noon hande ko yooɗi ko ganduɗa ko heewani yeede, heewani santeur dañƴi ɗum saka noon santeur har Pulaar. En gari ɗo en tawi Cices ene heewi, boowal ngal nani wi deb yimɓe mamin kollu moon jiron guite moon nde tawno en mbi ko yooɗi ala e laaranam, kono kadi nder o nani heewi del en jii sotɓe hay tikkataji kono noon donki ko nadde. Ɗum noon noon ko wadde félicité wadɓe organisé ɓe nde tawno eɗen gandi communication mabɓe yeehi, kadi e wadde félicité centre o, kadi e weltanade kadi zone talent ji meɗen nde tawno ko ɗum woni ko ñagotoɗen Allah. Wadde noon bandiraɓe emin kolla moɗon hande ko yooɗi e nder Cices. Bandiraɓe fulɓe fof guila rewɓe hay worɓe sukaɓe hay mawɓe fof gari e nortade e jamma o. Wadde noon machallah hande noon ko wiyete ko hip hop yaari yeeso rap Sénégal hande dañi ndam e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal. Wadde noon bandam en inchallahu rabbi mamin nan nder kadi min kollon ko woni toon, min kollon kadi ko woni ɗo kadi e boowal. On jii population nani, bandiraɓe nani, men mbat kadi interviewé quelques personnes kadi kamɓe koye mabɓe ɓe mbawa haalde holko ɓe noɓe jiiri jamma o. Daara selli mbaɗɗa e tampere inde yettode. Mbiɗa wiye Mamadou Ba. Jeeɗa Jami ko diwan de Horofonde quoi. Diwan Horofonde ko holtoon e guure men? Jowgel Baalaji. Jowgel Baalaji noon jiiruɗa hande jamma o? Jammo so wona mbiɗa welti hen aussi kadi ala ko ponmi haalde goɗɗum machallah alhamdulillah. En fait haydara ala ko ɓuurimi weltade dal ko beelam rek yarumi hen. Inde yettode? Maaleykum salam bandam mbiremi ko Habi Diong. E min mbawi andude holko adduma ɗo hande, holko saabi oɗo ran? Oɗo ran addi minen ɗo hande ko advice, mo wi advice noon wiye ɓi Pulaar, ɓi gendi yenke, mo wi Pulaar noon noddi ƴiƴam men, alay saago noon min garda jinngol, min garda kadi weldade e ɓamtode ɗemgal Pulaar. Inde yettode? Min mbiyetemi ko Coumba Ba. To jeeyɗa? Agnam Sibol. Min mbawi andude holko adduma ɗo hande kadi holko saabi oɗo ran? Addi kam ɗo hande rek ko pour adde tawtorede advice o e weltare hen mawde rek ko ɗum ɗon tan addi min ɗo. Machallah weltanama. Samba Gallo Fofana. To jeeyɗa e guure men? Ciloñ. Min mbawi andude ko adduma ɗo hande kadi holko saabi oɗo ran par ce que min kewani yiide ni e Cices. Bon oɗo ran sa yi ko wayni andu ko sa yi tiw andu holko mayi. Ko advice ummin min. Machallah. Lomdo Mauritanie. Machallah weltanama. Mami ƴetta. Har sisi. Eywo bandiraɓe ɓe mbide ko enen jiiren ɗum guite meɗen, on jii no wayi hewde min gari hay dammal e pour yimɓe naata ko probléme, eɗen mbawi wiide ko woni boowal ko ɓuuri hewde e ko woni nder. Ɗum ɗon noon machallah ko fierté hande men mawɗo e nder ɓeɗo sukaɓe wiɓe ne wona mbaɗi feere ha woni gaddi ɗo hande advice, hande o waɗi ɗo concert mo ganduɗa ene ko mbiyata ko anni sabde ko so fasi urat, eɗen gandi sowata fuɗɗade kono ko jiiɗen ɗo ko boowal ko ene holden tigui ko woni nder ko ne heewi, emin naata nder kadi min kollon salo no wayi inchallah haade golle ɗe puɗɗade. Bandiraɓe fulɓe on jiide ko kalannomi on, boowal ngal no wayi ni kadi ko noon nder o wayi, min naati kono min tawi ɗo yimɓe ne mbayno leydi machallah. Pulaar hande notima sukaɓe fulɓe foof notitirima e doole, wadde noon on jii onon jiiri ɗum guite moɗon, wadde eɗen mbawi wiide eɗen jogui anni e moƴƴo sukaɓe zone talent ji meɗen koɓe kulanteno ko e wasde yawde yarude yeeso ma to hankkandi en puɗɗima andude wonko puɗɗi wawde dañde e nder leydi he tigui.
en ji sukaaɓe nottima gila rewɓe hay worɓe gila sukaaɓe hay mawɓe fof ngari hannde nana notte jamma he wadde on jiini ɗum koye moon ko wonɗo e salle ko no wayi hewde ni ko woni boowal ko haade ko noon fottiri teɗen nganndi concert o yama so taw fuɗɗade ni wadde noon eɗen laaɓa hay sino nawi ɗum grand théâtre walla so tawi en nawi ɗum stade ene wawno kadi ɗum wona ɗum heewiri ni wadde noon ko weltade tan min goppa on jiiron ɗum guite moɗon Ils sont Madame Maman, s'il vous plaît, là. Merci beaucoup. S'il vous plaît. Merci beaucoup, à droite, à gauche, je suis très content aujourd'hui. Maman Ibrahim, je te salue. Je salue le Sénégal et je salue aussi la Mauritanie. Bandiraɓe sehilaɓe min baba ma mbiyatmi ko alhamdulillahi rabbil alamin yettode ngoɗoni Allah sa yi oɗo jamanu hande ma andu Fouta e Pulaar so tiiñima mankiraka haydara adimi ɗo hande noon to weltare d'abord wiide félicitation e onon ɓe ganduɗa ɓe on ɗimmiri koye mon ina wona Barack Obama wino yes we can kono enen e Pulaar eɗen mbi ena wona ɗum noon on mbaɗi on ji hande ngal ɗo dental machallah kala jiiɗo ɗum ma andu Pulaagu nefnaki Pulaagu eno suusni Pulaagu ena mawɗo kono Pulaagu kadi ene jogui yakare addimi ɗo gongol ko teddiniraɓe Mamadou Ibra Kane Diaye Diata Ndiaye ɓe ko Keysi Bousso ɓe ko ɓe ɗannoɗa hoorema kala koɓe mbawno ɓe mbaɗani ɗum leñol ngol ɓe mbaɗi ɗum e dow teddugal ɓe mbaɗi ɗum e dow nunɗal ɓe mbaɗi ɗum e dow amdude koye mumen ɗum noon yo Allah rokku en fandin mais le plus important aujourd'hui je vais le dire advisor
lollirde mek min tawi ɗo kadi ko responsable tigi politique kadi keftunaɗo e nder diwan meɗen walla testinaɗo e nder Sénégal fof kono noon ko ɓiɗɗo cilannajo en tawimo ɗo hande wadde wonini en beelam no fewi Mamadou Elimane Kane mbawi andude holko adduma ɗo e jammo kadi holno jiiruɗa jammo addimi jammo d'abord ko weltade sukaɓe waɗi ɗum de ko sukaɓe fuutankoɓe yiɗɓe koye mumen kala kadi rewa kelti Haalpulaar yesso emin jaari hen advice ko artiste jontaɗo que to wallama il faut apporter beaucoup de changement à la société francoɓe jammo ko jammo belɗo eyyi min mbawi andude holno jiiruɗa jammo sukaɓe no mbaɗiri organise ni beele wondi koɓe sohlunoɓe advice jeune talent mbaɗono makko walla holko tagui ɗum walla ko waɗaɓe organise ɓe mbawi gollade golle banni par ce que en mbayri yiide ɗum ko wayni hono ɗo cukkumi sukaɓe ɓe gollima no fewi ɓe ligguima dans les cadres réseaux sociaux ji ɗi hande ko jamanu sukaɓe ɓe kolli ko kamɓe jeeyi jamanu o et vraiment félicitation comité d' organisation o e ɓuuri walle dal ɓe tinima no fewi e tigi il faut les encourager a jarama ewa jarama Seydou Kane emin jinno ƴettudemo tan hay sono quelques minutes e radio he pour mo saba question ngaji e soirée oɗo gonaɗo mba ƴettudem salminamo tan e a jaaɓi monsieur a jaaɓi a hokkimi autorisation
Est-ce que vous êtes là? Hey, addimi ɗo hen ko d'abord ko wonde ɓi fuutanke ɓi pullo kala to haal pulaari en notta mboɗo foti darade ɗon sukaɓe fuutankoɓe so noddi kala fuutanke ene foti tawtorede ha tengte noon oɗo jamma mboɗo jeeya e teddiniraɓe ɗum noon koye weltare koye farnare sabu ɗum so Fouta noddi ko Sénégal noddi ko Mauritanie noddi ko Afrique noddi ko kala to ɓi fuutanke ɓi pulla woni ene foti nottade ɗum noon min beltima hen no feewi emin mbaɗa félicité kamɓe sukaɓe ɓe emin mbaɗa félicité advisor e arde ɗum ɗo e Sénégal sabu ɗum sey leydi Sénégal ko leydi makko no leydi Mauritanie woni no leydi makko ni donc min beltima no feewi.
addimo ko suhaaɓe cilonna fuurankoɓe wiyereɓe ina wona Evans fuɗɗi koye fansa makko gooro wiyere ko Momzo Diago Ndulumaji on noon ɓooyi yiide addude mo après waɗi contacté waaji woɗɗi ɓe intéressé ɓe ngari ɓe gaddimo advise hoore muɗum min hoore mo joguino projet yidde addude mo joué ɗo henno quoi donc ko ina wona Evans addimo ɗo hen a jarama yankoɓe PIINDI TV oɗon ciftine tan ha joni gonɗen koye Cices e concert advice e hande le 18 janvier 2020 en jii kadi bandiraɓe foof gaare keewal kadi en jii sukaɓe meɗen sukaɓe cilonnaɓe tako rapperuji ɓe gabbi ɗo joni joni pojimi he ɓe jiimi ɗo kadi ko waɗi fayida eɗen dokkaɓe micro o hande mbawa wadde présenté o ɓe kaala hono mbiyete kadi holno groupe mam mbiyete bandiraɗo goto ko mi salminima juurimama inde nde yettode mi salmitimama aussi sohnajo eyyi min ko Julo MC mbiyetemi jeeyami to Ciloni mbeɗa jeeya e groupe biyeteɗo Kissal Crew eyyi bandiraɗo gorko annen inde nde eyyi banam debbo a salmirama o ko Abraham from Kissal Crew from Cilon Jeeri o ko Abdal MC from Kissal Crew rapport activiste machallah wadde groupe moɗon he abdaji joni noon min mbawi andude holno jiiruɗon jamma o en tant que rapperuji kadi on jii oɗo jamma hande no wayini hewani waade hono ni en jii saalo heewi guila nder ha e boowal holko addi ɗum beele sukaɓeɓe koko keyɗuno ko wayno jeune talent poɗɗo ni advice walla ko kanko liggi ko foti noon walla ko organisateur uji ɗi ligguey mbaɗo noon ha communication yalta ha fotiri hono ni eyyi joom jammo kadi advice o liggima o liggi mo ganduɗa Cices on waɗa ɗum guise fermé franchement advice ko artiste mo ganduɗa kala ko yaltini ko it respect à lui bandiraɗo gorko min calmima min juurimama mbawi andude no mbiyeteɗa kadi hoto jeeyeɗa min inde nde ko normal ko Ibrahima jettorimi ko si an artiste o ko mi bébé MC from Champagne quoi yeah from Champagne wadde ka rappeur way comme MC quoi comme MC way min mbawi andude no jiiruɗa jamma non vraiment jamma o weeli normal quoi yeah parce que moom concert o weeli machallah ɓiɓɓe fulɓe fof gari kadi ɓiɓɓe halpulereɓe fof aussi nan to henna donc concert o ko yimɓe cikkano ko ɗum tawi donc won yimɓe dariɓe boowal to keɓani quoi par ce que advice ko neɗɗo mawɗo gandanɗa hoorema keftinade nder murtata keftinade tout dans le monde quoi donc concert o weeli so haalde gonga vraiment weeli min beltimen kadi aussi quoi min joui concert o kadi yimɓe fof kadi aussi beltimen en tant que min tawi ɗo henno fulɓe ɓe kadi aussi min jimini fulɓe ha fulɓe aussi beltima c'est que ko hunde fof feewi quoi eyyi wadda weltanama bandiraɗo gorko Allah jarama a jarama merci assalamu aleykum bandiraɗo gorko min calminma min juurimama min mbawi andude holno mbiyeteɗa hoto jeeyɗa ayo maaleykum salam mbiyetemi ko Mamadou Mangane ɓurɗo andirede MD Mangane jaami ko Mauritanie ko jiiduɗa e Amadou Mangane minen jiiɗima e baba woni advice onon jiiɗima e baba gummiɗa ko Mauritanie arɗo e concert o holno jiiruɗa jamma o en tout cas sincèrement parler j'ai même pas les mots en fait ɗum ɗo min cikkano ɗum wi que pour une première arde hande ma on Bowal yimɓe nana rangi guila ɗo ha e damal yimɓe donki nadete guichet fermé à 10h pour une première sincèrement parler j'ai même pas les mots wallahi mi andani komi beltiɗo ha ɓurti quoi wallahi eyyi omin mbawi andude holko cikkuɗa saabi ɗum beele saabi ɗum ko advice liggi ɗum ha hande sukaɓe foof ene cohno jeune talent bawɗo no makkude ene pannomo ɗo e Dakar walla ko wonɓe organisé ɓe ligguey boɗɗo ni communication mabɓe ha yimɓe fof noddiri e doole ɗum ɗo je dirais que ko liggey ɓoyɗo machallah
advice gilomo yima fuutankoɓe fof no jiiɗimo ko Cices hannde ari hannde ummiɓe Fouta o lummiɓe Fouta gummi Nouakchott gila ɗon ha ɗo en hannde machallah randi ko disons que côté communication yeehi kanko kadi ko liggey makko needimo ko machallah. joni an en tant que frère makko holko mbiyatamo par ce que hankkadi yimɓeɓe mbaɗimo sas par ce que ɓe mbiyata haalpure mbiyata so neɗɗo heesi hankkandi ha yimɓe foof ƴetti mbaɗi ɗum e ɓerde mumen jiiɗi ɗum en foti ɓurde wawde tinnade joni holko mbawɗa wiide adverse holko foti wawde kadi ɓeydade golle ha ganduɗa taw watta recevoir fansuji makko ɗi. min je dirais que o continue no fuɗɗori ni tan o ɓeyda tinnare o tinnira fansuji no tinniriɓe hanki e hannde ni ko noon tan quoi inchallahu rabbi ko golle ɗe ɓeydoto moƴƴi tan quoi. ewa weltanama seydi Mangane. Merci beaucoup à vous.